Seydou Ka woy kan ayyanani mi yawwa asire kan Seydou Ka woy kan ɓingel nami jaɓi minen Seydou Ka woy kan gorko mo Madina Gunas yo Allah nawam Madina mbeɗe yino Seydou Ka woy kan mami ale radioji mi alma e teleji min dono gellayali to ali wuri Seydou Ka woy kan hande de yiman mama yomi jaranu mama mi nanganma guede ngulum sare wuro nam toro garme korkaji noddumi jobama samma ndela mi ari gamaje gama dune mama to mama itummigo wol jimno joyre anda tago joyre komin yimi joyre min andi tago joyre falongoro e junnade jaya falowajjo kuma cewngejumannotima Allah wali jommaji mi ari jum domde masinatoro garmi dembe cewe jibbe gando calma e ngore maji liduɓe dane ma e korko jele falo Allah sukki e wuro jaaɓi jamlame so oringo tugu se tugu sare dembala kotki joñima gari parile yiji annasar min dono gellay mi yima yawur dono gellay yima yawur hande mi alanmade lana welema kode demminare uuri majel maja funna ngerem pejere rega ngufa joño warago ile natay kebbe yo Allah nawam Madina mi juuro waliyaɓe serenɓe nanayi Madina anduɓe nanayi Madina en jetti Allah en jetti ceerno Amadou Tidiani Ba ceernal seremɓe ko waliyal waliyaɓe tika moƴo defte jala jimay dereji gando fannuji Allah donima Fuuta yi yadiɓe mum